Assalamu aleykum. Haray mi hewrike on fof la landi isko jawontre partiji mo wonɓe sifude Fodé à Image Diallo kala ko wontiro e nder aduna. On yi'i ko wona ko haale de. Maître Mohamed Traoré démissionnuno ɗon ka CNT. Ɗo andi geppi o démissionné. Ɓerɗe maɓɓe ɗen waalaki. Ɓe inni kanko o respecti serment makko on. Joni non, en fof meɗen e andi, geppi ɓeeɗa kidnappa. Fonike min ge Billo Ba, geppi ɓe kidnappa haa hande e humpitaki fi maɓɓe. A sikka e yawgol kalum ko ƴettugol visa. Ɓiɓɓe ɓe ɓen no wullude. Ɓengu ɓe, ɓe no mari ɓengure. Hiɓe mari ɓiɓɓe, hiɓe mari mawɓe. Enen kadi, si en jooɗike ɗum ɗo, si ɓe ɓay tun ɓe gaynidi e ɓe non, ko enen kadi ɓe woni arande. Mi sikka on yi ɓe nangi Mohamed Traoré, ɓe kidnappi mo, mais ɓe acciti mo, mi nani. Immoɗe waɗen ko haani kon ka leydi meɗen. En yi'i poste présidentiel Dalein on. En yi'i kadi woɓɓe kadi no immade contre Alhaji Cellou fii no porte-parole gouvernement CNRD o no ardoro parti o. Mais ɓe faamaali parti UFDG on. Ko jama on waɗi parti on ngoy parti UFDG. Ko jama on ngoy towni fii parti on. Ko jama on ngoy golli parti o haa parti on woni e ɗum ɗo. Ko Alhaji Cellou fabrique ɗum ɗo fap. Si tawi ɓe inni ko ɓe populaire, yo ɓe créé parti ɓe sela parti UFDG on. Alhaji Cellou jonna UFDG. Acce feetingol jama on ɗo. Si feƴƴiti e ɓee ɗo minuma, ɓay tun on yii ɓe nangude jama on ko nde leydi. Gooto susta wolde. Ko billahi en yahay ɗo ɓe aray tigi ɓe nangay. Mi sikka onon yaltunooɓe ɓen créenooɗe mouvement de soutien. Mi sikka ɗon no deƴƴi ka. Parce que mbuuɗi alaa e leydi. Mbuuɗi alaa ɗum ko goo. Ɗi mun no yo inni ɓe golli laawi. Ɓe waɗi échangeur ji. Fenaandeeji mon ino ɗuuɗi e nder saare nde haa feƴƴiti keerol. Lagine hewti ko ɗum honorable Cellou Baldé wo Lagine no jiiɓini jiiɓande ko Allah tun waawi ittude nde jiiɓande ɗo. Mais mi yeetoto on, onon ɓe wonɓe yaltude ka médiaji, faamina ko on populaire ma faamina Lagine ko ni e ni, on faamaali. Billahi on niisanay ko gonno waɗde. Parce que il faut savoir d'abord kala vidéo waɗaɗa ka réseaux sociaux ji, jama ono captirde mo. So wi hannde Mamadi Doumbouya, promesse makko mo ƴettuno on depuis 5 septembre, ko waɗi depuis 5 septembre, so wi piiji waɗi depuis procès 28 septembre no yaltinede, VAR no yaltinede. Ko parce que waɗi enregistrama. Awa onon kadi mante hunde, onon ɓe wonɓe waɗde vidéo ji soutien ɗo Mamadi Doumbouya. Vive général Mamadi Doumbouya. Ɗum yiɗon fof moɗon niisanade. Parce que yiɗon anndi, Mamadi o yalti o inni justice o wonay boussole on. O yalti o wi justice o wonay boussole on. Hannde justice woni jullere makko ni mo jooɗi hoore mare mo waɗde kala ko faala. Bala Samura nodduno Aliou Ba, yeetino mo, o inni men nangete. Men nangete kadi sa accali ko ko wonɗa wolde ɗo, men nangete hara gooto watama yaltinde. Ko peuple de Guinée duwano immade ɗum ɗum. En yii sooɗo ɓe ɓe naɓayno Aliou Ba ko suudu ñaawitirno, ɓe ñaawi mo haa tawi ko sakkitor maison centrale. Immoɗen, waɗen ko duwa ko. Sey immaaki ni ni, wallahi en yiyay. Si Allah noon ɓamti fii goɗɗo, a inni a jippinay fii makko, a niisanay ɗum. Ko an fii ma jippoto, en tant que a Ousmane Gaye, yimɓe makko ɓen no jokki attaque Alhaji Cellou, ɓe jippoto tun woni an ley, wallahi. Ɓe ala avantage jogitagol parti on hannde, ɓe ala avantage jogitagol parti on janngo. Parti on ko Alhaji Cellou fabriqué mo, waɗi mo ko won ɗon ni. Donc, immoɗe, ndaaren, meten, waɗen moƴƴa ko hakkille men. Ɓay tun en yi'i ko ko ɓe woni waɗde ɗo, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya coopération ji, piiji fenandeeji. He, no, jama Lagine no metti yewtude. Na hannde min fuɗɗi yewtude jama yo ɓe uduto hakkille maɓɓe kin, ɓe faama ko woni feƴƴude aduna. Ɓe jooɗi, ɓe jokki haade maɓɓe. À très bientôt.